Jamkino hiire men bandiraɓe musidɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe finɓe famɓe pulaku fanoriɓe on kinnama e mbadi kuuɓal. Bandiraɓe tedduɓe en garti e yewtere meɗen deftordu koɗo meɗen hannde yewtere deftordu ko ceerno Abou Sy lollirɗo Atoumane Sy jeyaɗo tulde Dubango taw kadi ko windiyanke binduɗo ko heewi ko fewte ƴellitare bindol ɗemgal Pular ma mbiyen deftordu Pular. ɗum noon ceerno Abou Sy mi salminima mi salmini dendagal bandiraɓe kadi en mbiyima bisimilla ma e yewtere men deftordu ko adi foof ceerno Abou Sy eɗen jiiɗi andude ceerno Abou Sy to banggue dartol makko to banggue jangguin Alqur'ana tedduɗo caggal ɗum namde meɗen ɓurata abbitade toɓɓere adide koko fewte duuɗe meɗen dartol jangguin duuɗe Alqur'ana toon to leydi men e nder Fouta walla ko nandi hen. ɗum noon bisimilla ma ceerno Abou Sy mi salminima. yo jaam salmini mi salmini mi juurimama. ene wayno Abou Sy o walla biyeteɗo Atoumane Sy o jeeya ko wuuro men ne wiye Tulde Dubango mo jibina hedde kitali ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e jeeɗiɗi walla jeetati hakkude ɗon tan. ko ɗon jannguɗen Alqur'ana e guure galle Serembe men no ɓiɓɓe Fuutankoɓe fof ni tan jibinaɗo fof tan ferlo sara galle ceerno so dañi duuɓi jeegom caggal ɗum jami baydinoyade baydinimi ko denɗam ene wiye Mamadou Moussa Sy Serembe ɓoɓɓe min payi kay heedi hedde 1976 hedde guerre Sara 77 78 hedde en fotata wonde min baydinoyi toon caggal ɗum noon guila nden koye jangde tan wona Allah waɗi kadi ne hedde hitande 1980 kadi en naati duuɗe touba ɗum ɗo ene Faray Sissaire yadinde ɗemgal yadinde duuɗe paaɗen kadi ne to wiyete Nouadhibou collège technique centre Mamadou Touré kono en ɓooyani toon hitande wotere tan mbaɗɗen toon nde wonno hakkillo welani tan ndiweɗen kila ɗum noon kadi koye Pular tan dillete Pular kadi en janggui hen en keeɓi seedantagal tongal wittiyanke to durɗemde guindiji Mauritanie te sifani min ɗum ko Souleymane Kane gardornoɗo duuɗi ɗemde guendiji Mauritanie Allah waɗi e nder jangde nde. ceerno Abou Sy min calminima lawol gongol kadi min ñaganmama Allah moƴƴere en kettima kadi en dewidima en beltima kadi en paami tigui rigui ko wona ɗum ko haade men yaltude e ngal ɗo dawol jangguin ko fewte Alqur'anul Karim tedduɗo eɗen jogui namdal haade men yewtude ceerno Abou Sy eɗen namdi to banggue oɗo jangguin mo janggaten to banggue Alqur'ana ha tengti duuɗe meɗen Fouta tafgo tafno Souleymany Baal e ko nandi hen guila e jarari ha e juɓɓudi men to banggue jangguin mo janggaten o e to banggue mbayladi hande ndi to banggue jangguin mo ganduɗa ko mahadaraji e nder ɗiɗo fannuji almudo o so tawi o newama e nder ɗiɗo mahadaraji walla almudo o newama e nder duuɗe men gadanteje ɗe e an to banggue miijo ma holto banggue juɓɓudi ndi holton to ganduɗa ina neeha almudo o ganduɗa o wonta o wona almudo tigui rigui keebiɗo e fannuji kewɗi e feɗɗitiɗo e famɗo jangguin e holno ɗeɗo duuɗe mbadata noon miijo ma hen ko adi ndeɗen eyyi seydi Dia moƴƴere Allah e maɗa oɗo jangguin mo janggaten keccuɗo walla guila ko adi Souleymane Baal en ni mataw ko ɗon tan ɓuuri sañjude e yanjude kono won duuɗe gadiɗe ɗum ha heewi e nder Fouta guila to jeeri Fouta to kono ko ɗum wawi wonde foof ko jangguin kawrunoɗo e yonto muɗum sa yerodiri yontaji ɗi ɗiɗi a tawata mo hande oɗo yo jangguinaji ɗi tolniɗo jangde heesere nde ardude to banggue somi faami no jiɗɗa wirude ko duuɗe men gadanteje ɗe e duuɗe mahadaraji garɗi hande ɗi walla ko ƴellito hande goni gaari hande hay duuɗe men hande lasliyankoje ɗe sa ruttima caggal seeɗa tan a tawat kanje sa yerodiriɗe a tawat kadi ene waɗi dawal mawgal hakkude majje nden yimɓe ɓuranno ɓoyde e jangde nde nde ardina e mbadi ndi ɓe gaddirani meɗen ndi dontuɗen e mawɓe men ndi to banggue jangguin o ko noon tan wawata wonde sibu nden piine e ɗemɗe ene goɗɗodiri pinal arab e ɗemgal arab ene woɗɗuno men ha ɓurti woni waduno tan no Allah waadi alluki ni woni ene woɗɗuno meɗen ko enen foof ni tan wonde meɗen Fuutankoɓe ɓurɓe sisodirde e safalɓe hoddude e safalɓe e koye mumen wona noon woni wona ko ɗum kesum e mumen goɗɗodiral to banggue pinal to banggue ɗemɗe ɗum waɗi mbadi ndi jangguɗen e dow mum ndi ko ndin tan wawata waade ko noon tan kadi wawata wonde ko ɗum feere pédagogique feere moƴƴere feere neɗɗo o jangguinede e ɗemgal muɗum wiide Alif bajorɗo
ha tongo juburi a mimara saredu daɗɗa koyngal jakoyngal ɗum ɗo oɗo jangin ko jangin e yonta makko kadi ko noon o ɓurata webde jangguirande yimɓeɓe ɓe jangguina e ɗemɗe mabɓe ɓe mbawi e jangde mabɓe safalɓe koye mumen nde gonno safalɓe nde haade mumen wontude arabeɓe e jangde mumen limtu men mbiyatano alifun bawul mbiyanno ko badel bo raftin kasar jeddiliyay ko noon jangguiranno ene jogui tan no jaddi ene jangguiranɗe ni ko noon kañumen jangguiranno haade mumen wontude arabeɓe enen noon Allah dandi men en gontani arabeɓe jangguɗen koye pular joni noon sa yerodiri duuɗe hanki ɗe ngal hanki ngal ene juutanno tawno ko ɗemgal ngal e limto ngo fof no wonirno ni ene woɗɗuno pinal meɗen ha ɓurti ɗum ko gueɗel gotel kadi nden neɗɗo sene naata jangde taw mawni seeɗa ko famdi fof hedde duuɓi jeetati en jeeɗiɗen ɓe hen ndewa ligguinede ha jaaɓa jeeɗiɗi jeetati so wona tan kadi taw ko ɓiɓɓe seeremɓe mawɓe kono jahanno ha duuɓi jeegom jeeɗiɗi jeetati ɗum waɗi ene ɓooye ɗo nde jomum o janggata ha wawa limto ha wawa hijjo ha wawa tarde kadi wawa yaade faye huuño ene juutanno ɓurti jiiya nden sagata ene yaare duuɓi capantati ene yeeloyo ha duuɓi men battidiɗi sa yeehi ɗo ene Massina tan e Mali aɗa yaare ha Burkina Faso aɗa tawanno tan e nder jelgoji aɗa tawa suka ene yaare mawɗo ene yaare fodde duuɓi capantati nogas joni ene jogui porte yeeloyo no baydaji ni ɗum firti ko ɓoyde ɗum ene duuɗal addata ɗum kadi ngal duuɗal gonno ngal hanki ngal no ngal woniri hande ni kangal ne ngal ɓeyditima nde wonno yimɓeɓe coccodiri e pinare beɓe jangde nde kadi ƴellitima yimɓeɓe ɓesni han kadi pinal ngal naati e mumen ɗum waɗi hande hay duuɗe meɗen ɗe yimɓe en jalta hen law ene kuño taw ko duuɓi 1 taw ko juuɗe meɗen ko mbiyata agra waktube ko majalisuji men ɗi ɗeɗon duuɗe hono duuɗe meɗen ar gadanteje ɗe aɗa yiya hande sa yerodiri ngal hanki ngal e ngal hande ngal kadi ɓuuri ɗum yawde huñade aɗa tawa hen suka ne yaare duuɓi 15 16 ene huuñi ene wiyatano ni woni Cheikh Oumar en puñirima ɓurano duuɓi 10 en duuɓi jeeɗi guila ɗum ɗon ɗum kono ko hunde noon sattude ko hunde wona yaajde weɓde ha ɓurti hay sa tawi ɗum tawata ɗum koye seeɗa eyyo so tawi noon a yerodiri duuɗal meɗen gadanteje ɗe Qur'ana o a yerodiriɗe e duuɗal to banggue arabere nde no jangguirtande ko wiyete mahadaraji duuɗe keese garɗe jooɓa jangga nde jooɓa jangga eyyi jooɓa jangga o ko ɗum kadi pinal gongal kadi gargal e mbadi gondi kesiri gummorigal men ha joni de to leyɗele arabeɓe uddidde mahadaraji ko sukaɓe men wattidiɓe janggoyde leyɗele Égypte en kadi ko école aji privé ɗi gaari ko duuɗe ɗene batti wadde duuɗe privé Qur'ana adorino enen jangguirten ɗen Qur'ana ko rewrude Allah aduna o kadi nde weli nde e nde wone saaha mum nde o jangguirteno Qur'ana ko rewrede Allah ɗum waɗi o ala no jobdi ndi koko ñamata an jangowo o e ko ceerno o ñamata tan ɗum wonno jobdi ndi yeehi ha jomanu ɓellitima ɓesguji ɓeydima hewde aduna o yaaji memodiri ɓesguji ɗi ukki ha ɓurti watti noon pine goɗɗe kadi jilli men yimɓeɓe batti yaade sukaɓe men batti yaade gartiri école aji keesi biyeteɗi mahadara ene jangguina hen ene jooɓa ɗum ni ene gasa fuɗɗima guila e Alaji Mamoudou Ba Diowol en sibu ko Alaji Mamoudou Ba Diowol adi addude ɗo ko wiyete école Falah e nder Afrique gueɗe ɗe foof kala ko fate diine l'islam guila e tasawuf muɗum ha e ko ƴelliti hen e martabaji muɗum mbawa ko mum Qur'ana mbawa ko mum charia foof natirta koye meɗen nde fuɗɗa natde leƴƴi keddiɗi kam wonande Afrique kam eyyi so namdal mum ari ma en jaaboya ko wona ɗum ko kamɓene hande eɓe jogui fannu ñoɓe jangguirta ɓuuri yawde ɓe jangguinta sukaɓe ɓe kadi wona e no ɗuɗi men ɗe to jangguirno ɓe jangguinta ɗumen koye ɗemgal arabeɓe tan no limto arabe ni tan ko noon ɓe jarata kadi eɓe jogui kadi rythme noɓe jangguinira jomum o fina 5 heures du matin 6 heures du matin hono almuɓe men nde mbaɗatno ni wala ko wayli hen kono noon kamɓe kadi ne ɓuuri hisde nde wonno jomumen ko huddeteɓe dumbe e nder galleji e nder kuuɓeje jaltata jeeloytako ñagoytako pijoyta so sen pijne ko seeɗa woni hen bonata ko ɗanade tan e finde e janggude ko ɗum woni noon ko huddaɓe ɗum waɗi jangde nde jomumen ɓe kadi eɗen jeeya e mabɓe sukaɓe ya rewa duuɓi 1 2 1 3 ene ndena Qur'ana wonni rendogo less muɗum seeɗa kono ɓuureta e 1 firti ko ndeɗon jangde kam node way fo ɓuuri kono noon kadi nde wona ballal no mbiruɗen aɗa anni Qur'ana enen foof e adade e diine l'islam ha joni Fouta e nokkuji kala ɗo fulɓe goni Halpulaar en ɓe jangguiri diine o eɓe jangguinirta Qur'ana o ko dewrugol Allah ɓe jangguirta ɗum ɓe jangguirani ɗum julagu ene won ɗin leƴƴi hande jangguiri Qur'ana e natire jangguingol Qur'ana ko jobdi
hay enen eɗen jogii men jangitoni joɓe ko alay sago jomum en kayni joɓe so woni e ɗiɗo teruji a jogii sukaaɓe kere wona temedde 400 ka joɓowo galle ɗo gonɗa ɗo ka baɗo sa fiɗa waɗa mahadarama jomum yeloyaki yelanakima yelanaki hoore mum ñamminanima ñamminani hoore mum wadde alay sago sen jogii wawa yobde moƴƴani e rendo to banggue julɓe kono ene moƴƴi to banggue ƴellito jangde so wiyama neɗɗo hande so duuɗe fof gonti mahadaraji mo ala fof wawa jangguinta ɓiyum ma yimɓe hewɓe jooɗo mbawa ngala hay julduɗi te Qur'an fo neɗɗo foti ko janggude Qur'an rewra Allah fotani jangguirde Qur'an pour wawde ɗumninde yettade hen won ɗin teskaji won ɗin niveau ji ni won hen ko sohli won hen ko sohlani e firti ko sa yerodiri jangɗele ɗe ɗiɗi to banggue mahadaraji ɗi ene waɗi taaɓal ene waɗi gartam kadi ene waɗi ustare seeɗa ene waɗi ɓeydare mbiyatnomi ene waɗi ustare ɓeydare nde woni siwli siɗi janggugol ngol siwli siɗi foftini almuɓe foftini jangguinoɓe kono kadi ene muusi wona moni kala wawi yobde toon pour jangguinane ɓiyum ha yettoɗo foti yettade ɗo ala kulli haalin kadine ko wawi hen wonde foof eɗen jetta Allah eɗen jetta seremɓe men ɓe duuɗe gadinɗe ɗe garanteje ɗe guila ñande diine l'islam naati diine ɓaleɓe ha yetti ñalawma hanki e sakkitiɓe duuɗe ɓe eɗen jettaɓe gari ko kamɓe jangguini meɗen koye mabɓe dontuɗen gandal koye mabɓe kubbuɗen pooye meɗen ko hen nokkuɗen nde mbawɗen huɓɓoyde kala foyre nde kubbuɗen ko fati diine l'islam walla kala namdal ngal mbawɗen jabade kadi to banggue jangde nde needi jangguindi andi moƴƴi to won banggue kadi ende waɗi loore ende moƴƴi e koɓe jangguini min ko e noɓe nehiri min ni ene moƴƴi ha maayi so wonano ɗum hande tawan noon leyɗele arabeɓe mbayni ko noon tan mbaɗen guuraten koye jeddi guuraten koye wona gonga ko gonga ko gonga en jangguinaka ko heewi seremɓe meɗen mawɓe ɓe cuɓani men tan koko ɓuuri moƴƴude e diine o ko helɗi hen ko to banggue facciroji Qur'ana e to banggue madahibuji ɗi ko wiyete laaɓi ɗi ɓe cuɓani men hen tan fodde lawol gotol ngol woni malik ngol e janggude Qur'ana nde e hadisaji tan ɗi ganduɗa ɗiɗo koɗi kakidiɗi e hadisaji ɗi ganduɗa ɗum ɗo paati koye sira nelaɗo ɓe cuɓani men hen tan kene deeƴa e hakkille ene deeƴa e ɓernde ɓe gaddani men ɗum woni ɓe jangguini meɗen ɗum noon eɗen poti yettude ɗon seremɓe meɗen ɓe jettoru ɓurɗo mawnude gati hande kamɓe leyɗele arabeɓe jangoɓe jangdeli mabɓe ɓe ɓurata men feɗɗitade e gandal ɓe ɓuuri men yajde gandal kono ko wiyete fimde imanagal nde neɗɗo wuura e diine l'islam meeɗa sikkitade e Allah meeɗa yedditade Allah meeɗa yedditade nelaɗo meeɗa sikkitade nelaɗo meeɗa sikkitade e Qur'ana meeɗa sikkitade e hadis ɗum koko dontuɗen e mabɓe meɗen ko kono noon kamɓe ɓe to tawnoɓe naati e fannuji kewɗi ɓe janggi fof siira o ko moƴƴi hen ko eko boni hen ko gonɗi hen ko eko gonɗani hen fof ɓe ñappanama ɓe janggi ko ɗum waɗi to mabɓe to hande finnere ene mawni toon piɓle mabɓe ene jolbi piɓle mabɓe to faade to Allah ɓesguji mabɓe hande keesi ɗi ene jolbi hen piɓle mabɓe to banggue nelaɗo ene jolbi piɓle mabɓe to banggue Qur'ana ene jolbi waɗi ɗum ko naddi e won ɗin wittoji enenne ga ene jangde nde so yeehi ha ɓooyi nde muusiri tan noɓe gaddinirno men jangde nde ko sa jangguinde nattinaka jangɗeli mecce goɗɗe jangguirde ɗen donc dewal Allah dañƴi hen ko julduɗi mo yiiɗa wontoyde ceerno haaɗa ɗon gontoyde ceerno o so kankone so gayni ala ko wonata gollal makko e meccal makko so wona gueɗe ɗiɗi so wonani jangguinowo wonata tan o wona dabotoɗo so ɗum ala o wona jeeyowo ɗum noon fof noon ko ɗum caɗele gurdam ko ɗum caɗele jangde kono noon kadi ne a yaadama hen dasodama hen guila diine l'islam naati ha yettaɗo yettiɗo won hen ko wiyete ko ɓuural won hen ko ɗum ustare gari hande almudo men ceerno meɗen sanɗa men so gayni o ala ko wawi wadde so wona ɗum so wonani ceerno jangguinowo tan o wonata ko dabotoɗo walla so woodi jinɗa makko ne kattane seeɗa ya waɗannoyo wooda ko yiilu yuligui walla ɗum ɗon o beele mahadaraji ɗine kanjine eɗe jogui ɗi jettima e jangguinde ko wona diine tan ha so jomum yalti hen ene wawa wadde ko mbaɗata ko suwata o won endoɓe mabɓe noon mbiya ene jangga français ne jangga anglais mais beele noon eɓe jangguira toutes les matières scientifiques
gande bo jangateɗe hende ha jomum wona docteur ene watta safrude ene watta hunde fof mbete ene wawi moɓɗodirdeɗe kanƴe fof rewren ala kono kamɓe ɓuuri hew tan ko yarude fannuji jangguinde diine nde e jangguinde wawde diine nde wawde siira walla wawde gueɗe baɗe noon kono kadi ne wawde ɗemɗe goɗɗe ko hen français en anglais en kono beele eɓe jangga hen métier goɗɗe won wattu roɓe wiide ene enda ene jaadina hen kono noon mbere ma wano yaltoɓe duuɗe laamu tubakiri ɗi jaltiri mbere ma wano walla wayata noon ala wayata noon sikki ala wayata noon noon moƴƴere Allah e maɗa en gardi e ngal ɗo namdal ha ɗo hen en jañima hen en gaddi hen hay ko ala no e namgal ngal koso mbere maɗum waw e nder ɗum ɗon wawa jibinoyde namde goɗɗe ko ɗum waɗi min yañade e ngal ɗo namdal kalerɗen hen hay ko en namdanoko moƴƴere Allah e maɗa noon bandiraɓe tedduɓe no mbiɗen ni ha joni keɗoɗen ko yewtere meɗen deftorde ɗum noon ceerno Abou machallah jarama no fewi ene mbawɗa kadi junnade e ngal ɗo namdal nde tawno junnade hende ene waɗi fayida no fewi sababude ko gueɗe hande ɗe ganduɗa ko joljole guuraɗe ɗum noon a weltanama eɗen gandi e namde kewɗe ɗon e yeeso meɗen nde ɗum no wadde en partata e nder oɗo fannu namdal men ngal ɗo wi ko ceerno Abou Sy hande ko deftordu bindol Pulaar taccini inde mum maaje kewɗe e holi hitande o fuɗɗi windude Pulaar e holko duñuma e windude Pulaar. eyyi moƴƴere Allah yettoma seydi Dia ko gonga mataw ko a ñantu ɗum ha ñanti tan mataw suwa yettade hay nokku raw to banggue inde nde walla to taccugol maaje to eyyi so wonti koto banggue bindugol men Pulaar walla holde fuɗɗa windede e holko duñumen e windude ɗum ko ɗum namde ɗiɗi en puɗɗima windude Pulaar ko ɓooyi guila en cuwa janggude Pulaar iri hande natɗen école 1981 tan puɗɗiɗen yettude yiide bindi ɓe école tuuba ko 80 tan puɗɗiɗen wattude yiide bindi Farayse jangguireɗen ABC o Fuutanke fof kadi reewi e ndin mbadi ndi mbiyatmi ndi jomum o aɗa jogui mawɓe ene jangguinma ko dontintuma e gande mumen keeɓa ɗon annene aɗa winda ɗum guila nden neɗɗo fuɗɗi windude nde yeehi noon tan ha nde bindol fuɗɗi tan ɓaajde en nde ko nde ɗanniɗen jaltuɗen jaaɗen Burkina Faso to leydi Dieulgoɓe hedde 1994 witto men adingo mbaɗɗen ɗum koye no wiyeteno tarih Dieulgoɓe e tawtorede Kaya Samba Diop e Murtado Mama Samba Diop yo Allah yurmoɓe yafoɓe en jeehi nokkuji kewɗi e nder Burkina Faso ɗo fulɓe gonɗo ɗo ko wiyete Tongo Mayel ko wiyete Djibo ko wiyete Hokkolori to gonnoɗen to e ɗin nokkuji foof en ɗo nokkuji fulɓe Dieulgoɓe ɗe konno ɗon guure mabɓe ɓurɗe mawnude tati ɗe kam Djibo en Tongo Mayel en Hafa en ma Hokkolori en woni ɗum ɗen fof kam en gaari hen yidde namdade tarih Dieulgoɓe binduɗen hen deftere eyyi nden deftere nde dañani muulede nde wonno koye junggo nde windira nde gartumi ha ɗo nde ha joni eɗen heddiɗo ɓoggueɗo jinnomi waɗanami gardindi ko Murtudo o waɗino hen ni ko wona ɗum ko nde gartuɗen ha ɗo Mauritanie ɗo 98 janɗen e deftere wotere ko wiyete l'origine de l'écriture nden kadi ne fuɗɗiti duñji men e windude deftere yen bindu deftere wiyetede origine de l'écriture nden deftere nden jibini deftere men wiyetede guila dawa dawi nde iwdi bindol holno aade fuɗɗi windude koye nden deftere puɗɗiɗen wiide eɗen binda e Pulaar caggal ɗum nde puɗɗiɗen e mayre ko juuti Allah waɗi dartol kam ko hen tan koɗɗen eɗen jangga hen eɗen bitti hen ha Allah hokki men hen humpiroji kewɗi kayre noon tawɗen ɗum ene faadi iwdi bindol tan ene ɗeeɓi faɗirde men seeɗa en joguima noon addorde ɗum en gaddi ɗum seeɗa e nder guila dawa dawi tan battuɗen ɗum deftere mawde tarih innirɗen ɗum guila dawa dawi duñi men noon e windude guila ko ɓooyi ko ɓaƴantuno ɗen tan wonno ko deftere firde Qur'ana e Pulaar o kono noon Allah waɗi en bindima won defte jeetati walla jeenayyi gadiɗe ɗum haade min windude deftere Pulaar haade min windude Pulaar o Kamil o tawde hande eɗen jaare 15 deftere sakkitinde nde wiyete ko tuggi laamu Tekruur ha Fouta Tooro de l'empire Tekruur au Fouta Tooro nden deftere cakkitorɗen windude eyyi ɗum duñi men windude hen ko teskade wonko winda ha heewi e Pulaar kono won gueɗe kadi fannuji kewɗi eɗen jiiɗi addude hen enen e ballal meɗen e to banggue ɗemgal ngal e banggueji fannuji ɗi mbawɗen ɗi kala eɗen jiiɗani ɗum leñol ngol eɗen jiiɗani ɗum ɗemgal ngal
kala ko wooda e ko waya yo waɗ feere ha winde naata e ɗemgal ngal won defte binduɗen ni ɗe gona fannu men ko ɗum kiram tan ko wayno Mon Guide Pulaar e Do You Speak Pulaar jarani men janngude anglais e ɗannade ɗo henne ha Burki ha Gambi yaade toon wittode pour wawde windude nde ɗon deftere gartuɗen e windude kay fadde jeeyi logal fulani e ɗeɗo defte wona ɗum wonno fandare meɗen ene gasa wonko jeeyi sababu o ko yeeyoɓe defte waji goto ne wiye Sall ne woni ɗo Sandaga ɗo o wima oɗon gendiyankoɓe oɗon jogui probléme oɗon jaa tan oɗon gunkiya oɗon bifniya on gollanani leñol ngol haydara ko fate bindol min mbimi ko woni o wi sukaɓe ne gummo Europe ene gara ɗo tawi ngala ene jiilo defte Pulaar sa yi arabe joni e français ne woodi arabe e français ene woodi anglais français ene woodi kono noon on mbaɗnani Pulaar haydara o itti deftel gotol hollimi ngel mbimi hon ɗum ɗo kam mbiɗa wawi windude ɗum ɗon tan noon puɗɗorimi ɗo ɗe defte ko wiyete kayfat jeeyi local fulaniya e ɗemgal Do You Speak Pulaar arabe Pulaar anglais o e Mon Guide Pulaar ɗum ɗo fof ko kiremeje tan addi ɗum ɗo kiremeje ɗe duñi hen neɗɗo o ko heddi ko noon ko ngoɗela ɓooyka kay neɗɗo yiɗani leñol ngol noon tigui rigui bandiraɓe tedduɓe en calmini dendagal rewdiɓe yewtere nde e ko noon ceerno Abou machallah a jarama no fewi kadi en paami e facciro ngal ɗo namdal ngal paccirɗa en mbawi famde tigui ko adduma e ɗemgal Pulaar e ngal ɗo namdal nene wi ko ceerno Abou Sy holno foti defte o windi ko muula hen eko muula ko hen ko feccana en ko muula ko eko muula ko caggal ɗum mbiɗen noon deftere hande kam lollude andade e nder tufde bindol Pulaar nde binduɗa ko Alqur'ana tedduɗo o nde pirɗa e ɗemgal men Pulaar e holno ngo miijo ardi e maɗa mbeɗa ɗum sattani saabu egginde kelmedi ndi jiida e ɗemgal ma mbeɗa ɗum wawi newade e holi hitande miijo ngo ƴefta e holi hitande miijo ngo gasi eyyi moƴƴere Allah e maɗa yo jaam salmin Seydi Dia en ɗeeɓi haalde haala ko defte bindade ɗe no ɗe poti en jopinoma e jaabowol garan jawtugol dow ngol Allah walli men e ballal muɗum e ñeeñal muɗum e mbawka muɗum walli men hannde eɗen jaara e 15 deftere tawi kadi ko windade muulade ko hewde hen ko gasɗe eyyi wattidinde nde mbiɗen wiyete ko tuggi laamu tekrour ha Fuutatoro ko tarih eyyi yoga e majje ko tarih yoga e majje ko diine yoga e majje ko ɗemɗiyankagal jaari koye ɗiɗo fannuji ɓurɗen wawde dillude eyyi yo ko wona ɗum ko so en garti e deftere kamil firo muɗum ngo mbete holno neworto ittude e ɗemgal gongal fata e ɗemgal gongal ko ardi foof e wiide famminde tan ɗum wona hunde sattude wonande kala ɓiɗɗo fuutanke ɗum wona hunde sattude wonande kala ɓiɗɗo pullo walla ɓiɗɗo Afrique najo jannguɗo e ɗemgal muɗum diine l'islam tawno enen jannguɗen diine l'islam o koye ɗemɗe men wona e ɗemgal arab o sattuno tan ko yiide bindol Pulaar ngol so tawi neɗɗo o yi bindol Pulaar ngol o gayni tan hankkadi ko heddi ko koko fira ha gasi Pulaar diine l'islam e Qur'ana gila naati Fuuta woni tan koye firede koye bindol ngol tan kadi bindol ngol tan wonno ko yimɓeɓe mbanjiraki ɗum hen waɗama ni kamilaji kewɗi pirama Allah hokki men noon e oɗo kamil wune yimɓeɓe ne jaaɓi ɗum kañum foof e wadde ellaji yimɓeɓe kadi jaɓɓima ɗum teddugal jaɓɓorima ɗum yidde jaɓɓorima ɗum jeyde eɗen jetta hen Allah eɗen jettaɓe hen ɗum wona hunde sattude tawno no mbiruɗen ni Qur'ana fuɗɗi firede tan ko gila nde naati nde e diine l'islam Fuuta naati diine l'islam e Pulaar gila nden fuɗɗi firede duuɗe men ɗe foof janggata firo ngo koye Pulaar ko hen jangguina ko hen mbawa kelmedi ndi ɓuuri kadi ko hewde koye Pulaar ɗum wona hunde sattude sattirta ko jannguɗo Qur'ana walla bawruɗo diine ɗemgal gongal ko wayno Faraysa walla Enguel kono so wonti e ɗemgal Pulaar on sattirta ɗum tawno ɗemgal Pulaar ko ɗum ɗemgal galɗugal kelmedi ha seeɓi arab walla ha foti e arab hol sababuji muɗum enen mabɓe nandi gurdam ɓe koɗata koye jeeri kotten koye jeeri eɓe gayna eɗen gayna eɓe koɗa e guure eɗen koɗa e guure koɓe eggiyankoɓe ken eggiyankoɓe noɓe kutorto ni kelmedi ni ko noon kutortoɗen kelmedi ɓe jogui ko kelmedi wuroyankori ɓe jogui ko kelmedi laddiyankori badiyankori woni ala arabe hen ɓe joguiɗen ko kelmedi wuuro ñiiɓiyankoɓe joguiɗen kadi ko kelmedi eggiyankoɓe woni laddiyankoɓe hoɗoɓe rewoɓe e jawdi hoɗo eggen ɗum ɗo foof eɗen jogui ɗum firti ko ala e saago
so tawi ɗemɗe ɗe no ɗe mbayi ɗo sakkitiɗo adade men nadde diine nde en ɓooyi hen ha ɗemɗe ɗe ɗe ɗeɓi soccodirde e jiidodirde ha kelmedi ndi natti sattirde meɗen hankkadi firo ngo garti nde ko noon kala jannguɗo sanɗa foof bawɗo wonde so janngui tan Pulaar o watti yiide bindi ɗi o wawi lelnude konngol tan o wawi firde siko ko pirana ɗum déjà ha gasi ko pirana ɗum e duɗal ko pirana ɗum ha lelgo ngo lirgui heddi noon ko firo ko hunde hawnide mbiɗa heewi wiide an e hoorema tawi ko Pulaar no wayi alɗude ni ene wayi sañade ni noon Arab kadi ko noon wayi konngol fof ngol lelnuɗa guettuɗa e lelgo Arab mbattuɗa e lelgo Pulaar aɗa wawi wencide ɗum fodde wencira ɗum lelgoji fodde 6 7 ɗi jiida ɗum noon ma wonmo lelgo maɗa an konngol weñori wiye kanko de so firorino ni ɓurno wonde en jii firannoɓe gorani ɓe mbiya e inde Allah jurmodere jurmoto e inde Allah joom yurmede huftodinde e joom yurmede hertodinde en jii wiyoɓe e inde Allah jurmodere jurmittoɗo e inde en mbi eɗen no gaddiren ko e inde Allah jurmodere jurmotoɗo ɗum ɗo ko ɗum kongi sa e inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo e inde Allah jurmotoɗo jurmittoɗo ɗum ɗo foof ko koye no lelniri konngol ni tan kono ko ma duttonoɗa kelmedi Arab luggigol muɗum e duttonoɗa kelmedi Pulaar nde mbawa taƴñarade mbiya ɗum ɗo Arrahman e Arrahimu o ko ɗum ɗo firata e oto mo mbiyaɗo e inde Allah joom yurmede huftodinde joom yurmede hertodinde mbiya ɗum ɗo ko ɗum facciro ɗum wona firo ƴiyal deftude hen wiiɗo jurmotoɗo jurmittoɗo o ƴetti ko kelmel yurmde o watti o nanni hen sekirde ta o waɗi jurmotoɗo jurmittoɗo lawol ɗimmol sa welama mbiya firgo ne rigui o yurmoya tan o yurmitoyo lakal kono ala firgo wona toon seeki ngo seeki koye Rahmanu e Rahim foof yalti koye rahma oɗo ko rahma o omo wona ko ɗum to banggue Arab ene fira ɗo ɓiɗɗo sawotoɗo ranga ene fira yurmede joni noon yurmede nde ko jurmderago inde Allah jurmdere jurmotoɗo eyyi woni wiyoɓe e inde Allah jurmotoɗo jafotoɗo ayi ɗum ɗo foof ko firoji deke noon ko Pulaar ene yaaji ɗemgal ngal ene yaaji ene wawi waɗa caɗele kono kala bawɗo filde relni konngol muɗum min e hooram hande somi ummitima e ruttade sa tawde deftere nde mami firtu lelgo ngo ha laaɓa mi watta lelgo wongo kono ko Allah longuinno kam tuma nde piranmi nde ko ɗum tan woni ko gardumi ɗon goɗɗo foof ne wawi yiide ngakkere ɗum goɗɗo kadi ne wawi yiide wiye firo ngo omborima ɗum goɗɗo kadi ne wawi yiide firo ɗum kanko hen tan jeeya ko traduire c'est trahir no tubakoɓe mbiyata ni kala pirowo ko pirtowo kala pirowo ko pirtowo deke noon cañowo fof ko cancowo alay saago waya noon tan paamiren noon kono noon ene waɗi caɗele kono Allah longuini men en mbaɗi ko mbaɗɗen ko eɗen jetti hen Allah eɗen ñaago hen moƴƴere yo Allah hokku men feccu men baraji ɗi e leñol ngol o waɗana ɗum hunde jaɓade waɗa ɗum gollal jaɓanagal waɗa ɗum gollal kadi ɓamtorgal ɗemgal ngal e leñol ngol ko noon tigui rigui bandiraɓe tedduɓe rewintoɓe yewtere deftorto on calminama inɗe on manama en mbadi jettode en calmini dendagal rendogo kala e mbadi kuuɓal en beltinima ceernajo tedduɗo mawniraɗo korsuɗo baɗɗo fayida no fewi kadi balluɗo leñol ngol to banggue firo e to banggue deftorto ha tengti defte ɗe o windata ɗe ɗum noon ceerno Abou Sy min beltima en mbi yo Allah sembin doole ɓeyda bawle kattande arsuka Allah e yajede ngal ɗo namdal cakkitingal wi ko aɗa windi deftere nde ina wiiye Annabi ɓalejo eɗen jiiɗi famde deftere nde beele kadi ha joni inde hulɓinaki walla ko nandi hen wonde yimɓeɓe pamani deftere nde ko haalata e ko nandi hen ɗum noon mataw ɗum ɗo wonata namdal men cakkitingal ɗum noon salmini dendagal bandiraɓe kala e mbadi kuuɓal eyyi guiɗo gendi a salminama a juurama moƴƴere Allah e maɗa mataw ko ngal ɗo wonata namdal cakkitingal Annabi ɓalejo ko titode eyyi Annabi ɓalejo ko deftere tarih annabaɓe e tarih nelaɓe no guila e fuɗɗode tan ha e wartorde e holno ɓe gonirno hen holko jorta hen sen woni ɓaleɓe walla ala ɓaleɓe en dokki hen dalilaji muɗum kewɗi deftere nde komande jangge tan ma jomum sooda tan jangga kono ko cimtol dartol nelal e annabaɓe e Qur'ana e defte ɓennuɗe ɗe kewɗe noɗe gardi noɗe mulda e noɗe godiri ko tarik majje haalata jarama ko noon tigui rigui bandiraɓe rewintoɓe yewtere deftordu taw hande wonno koɗo men ko ceerno Abou Sy lollirɗo Atoumane Sy en calminimo kadi en beltima e makko no fewi en mbi yo Allah junnu gurdam ɗam moƴƴina battane yettina pandal ɗe sababude omo heewi nafoore
to banggue fannuji kewɗi ha tengte banggue ɗemgal ngal. ɗum noon yo Allah hebbin hono makko en beltanimama no fewi. ɗum noon bandiraɓe tedduɓe mata ko ɗo kaɗaten e yewtere deftortu ha saaha goɗɗo ko musidɗo moɗon Mamadou Samba Dia guiɗo Guindi Pular gorko mo Fondu Jeeri e Nagam Guindi Serde Woliyaɓe Guural Sirlu Allah e kawisaji waloɓe windude ɗin kawitaji woliyaɓe mabɓe ɗi woni yewde arnoɓe jihaadi koti baynaki